بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب بر الوالدين وصلة الأرحام. قال الله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. وقال تعالى: واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. وقال تعالى: والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل. وقال تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. وقال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقال تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين، وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawra kan ina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O fiɓi ɗo kadi dambugal goo, ngal ɗon watti dambugal 40ɓal. O wi'i: "Baabu birril walidayni wa silatil arhami", dambugal fii ɗiggalngol jibinɓe ɓen ɗiɗo, ɗiggalngol neene e baaba, e jokkugol enɗan. Haa jooni ko ka haqqeeji woni e soggande, ɓe neɗɗo haani moƴƴaade e mum ɓe, o teddina ɓe, o jokkoo e maɓɓe, ɓurɓe ɓattaade ɓen, ɓurɓe jeyde on tigi ɓen. Ngal ɗo dambugal kadi ko dambugal hittungal, tentini o zaman mo wonɗen e muɗum fewndo ɗo, zamanu mo tawata taƴugol enɗan ɗan no ɗuuɗi, noone no ɗan wona e taƴireede non kadi no heewi. Ɓiɓɓe kadi ƴaggalngol mawɓe muɗum, salanoo mawɓe muɗum, dartooɓe, wulna ɓe ɓernde. Zamanu on, zamanu no jillondiri, piiji buy no e nder makko. Allah subhanahu wa ta'ala o jantike ka deftere makko nokkeeli bus fii yo ɓiɗɗo on yo ɗofto yumma makko e ben makko, fannin ɓe yamiraali mo yeddugol Allah. Yo ɗiggan ɓe, yo newano ɓe, yo ne'ano ɓe, yo neetano ɓe, yo moƴƴo e maɓɓe, yo danko ɓe fodde taaga makko. Fannin yeddugol Allah tawaaka. Allah subhanahu wa ta'ala so yewti huunde, hay so ko nokku gootum o yamiri, hara ko nokku gootum, Haray samakala alaa ɗo hannde kadi. Tentinii so fillike ɗum, o fillitike nokkeeli buy. Ɓe nganndi haray ɗum ɗon no hitti moƴƴi, no mawni. O aaya ɗo en janngino mo ɓaawo, en wiino ko o wiyetee Aayatul Huquuqi, aaya haqqeeji. Allah no janti e makko haqqeeji 10. O wi ɗo, "Wa'budullaha, rewee Allah, wala tushriku bihi shay'an, wota on kafudu e makko hay huunde." Ɗum woni haqqe arano on, no ɓurɗo mawnude on. Si on ɗon feƴƴi, "Wa bil walidayni ihsana", jibinɓe on ɓen ɗiɗo yo moƴƴere won e muɗum, jinnaaɓe ɓen ɗiɗo yo moƴƴe e muɗum. Si feƴƴii ɗon, "Wa bi dhil qurba", ɓattondiraaɓe ɓen, ɗum ko ɓe on tigi ɓattondiri e enɗan ɗan, telen ka yumma makko e telen ka ben makko. "Wal yatama", alyatiima ɓen kadi on tigi moƴƴu e maɓɓe, alyatiimaati ko mo ben mum maayi tawa hellifaaka. "Wal masakin", e miskinɓe ɓen kadi, on tigi moƴƴu e miskinɓe ɓen, miskino ko mo alaa nguure timmuɗo. Nde wonno miskinɓe na kamɓe waɗi hoore maɓɓe miskinɓe koy. Wonaa fowre kadi watta goɗɗo tun miskino. No woodi wakkiliiɓe haa kono Allah arsikaaɓe. "Wal jaari dhil qurba", e hoddiɗɗo ɓattondiraaɗo enɗan kawtal ma, tawa kadi ko on siɓɓe, on no kadi moƴƴo e makko. "Wal jaaril junubi", e wondiɗɗo sera, imma ko kawtal maaɗa ka golle, kawtal maaɗa ka biro, kawtal maaɗa ka marché, maa ko kawtal ma kono naa o ngenɗan. En jantinoke ɗum ɗo, "Wa saahibi bil janbi", e wondiɗɗo sera, ɗum ko wonaaɗo e yaade e seto, wonaaɗo e setodeede, mo kafduɗaa avion gooto, maa mo kafduɗaa baton gooto, maa mo kafduɗaa oto gooto, maa mo wonɗaa e seppudude, haray on ɗon kadi jonnotuma haqqeeji makko ɗin, ka moƴƴagol e makko fodde taaga, e jogagol boneeji maa ɗin hara lorraali mo. "Wabni sabili", e ɓiɗɗo laawol, ina ɗum ko seteejo, imma himo rewde feƴƴa waali haa ɗo kono o saggii ɗo, ko heɓaali ko feƴƴira wallitagol mo o feƴƴa, maa ɗum ko haa ɗo o ari, kono heɓaali no jooɗora moƴƴi wallitagol mo jooɗoo, maa ko ari ko hewta yiltoo, o faalaa yiltitaade hoota ka makko, kono heɓaali feere no yiltora wallitagol mo kadi no hootira. "Wa ma malakat aymanukum", e ɓe jeeyɗon ka juuɗe mon ñaamo. Ɗum ɗo fof ɗi haqqeeji ɗo fof ko haanata totteede. Kono ay ɓaawo Allah ko ɗi haqqe mum on, o daaƴimo ko heediri ɗon, ko haqqe neene e baaba. Wa qala taala, Allah towo ɗon kadi o wi fahin aaya goɗɗo goo, "Wattaqullaha", hulee Allah. Ka fuɗɗoode Suuratu Nisaa'i, "Wattaqullaha", hulee Allah, "alladi", on, "tasaaluna bihi", ɗon torondira fii makko. Hokkan fii Allah, yandi wallan fii Allah, accanan fii Allah. Hulee Allah mo torondirton fii makko on, ay, fay tuma ngaɗi wo, on tigi fewta e Allah koy. Mi jeejii on fii Allah, accanee lan. Mi torike on fii Allah, okkoree lan. Hulee o. "Wal arhama", hulon kadi ɗi enɗanji mooɗon. Ay ɗo kadi o wowli fii makko tun, o watti ɗon enɗan ɗan. Hulee Allah mo torondirton on, jeejindiron fii mum, awa hulee kadi enɗanji mon ɗin dey. Hulgol enɗan ɗan ko hulgol taƴugol enɗan ɗan. Ta on taƴu enɗan ɗan few, ta on bonnu enɗan ɗan few. Wa qala ta'ala, no towɗo ngo wi kadi fahin, "Walladina", ɓen himo manta ɗo woɓɓe ka sakkitoode goo, o inni ɓen ɗon ɓe naatoyay aljanna, jannatu adnin, aljanna ñiiɓuɗo. Aljanna mo neemaaji mum tabiti, tawa malaykaaɓe no naata no hiwrooɓe, "Assalamu aleykum, salamu aleykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar." Himo manta ɓen ɗon e nder sifaaji mo sifiiɓe kon, o wi, "Walladina", ɓen, "yasiluna", hiɓe tokka, "ma amara Allahu bihi", ko Allahu yamiri kon, "an yusala", nde tokketee. Hiɓe jokka ko Allah yamiri yo jokke kon, ɗum ko enɗan ɗan. Hiɓe jokka enɗanji maɓɓe ɗin. No jeyaa e sifaaji yimɓe aljanna ɓen, ɓe jokka enɗanji maɓɓe ɗin. Wa qala ta'ala, Allah towɗo on wi kadi fahin, "Wa wassayna al insana bi walidayhi husnan." Men wasiike neɗɗanke on. Men wasiike, men yamirii mo jinnaaɓe makko ɓen ɗiɗo, jibinɓe mo ɓen ɗiɗo, neene makko e ben makko, husnan, yo moƴƴere wonu hakkunde maɓɓe, yo moƴƴo e maɓɓe. Allah subhanahu wa ta'ala wi kadi fayi aaya goɗɗo goo, "Wa qada rabbuka", Jeyɗo ma on ñaawi, farli, waɗɗini, alla ta'budu, wonde ta on rew de, illa iyyahu, so wonaa ka makko kanko. Ta on rew sinaa kanko de. Ɗum o ñaawi, ɗum o farli, ɗum o waɗɗini ɗum e hoore mooɗon. Ko satti wo ta on rew si wonaa kanko tun. Si ɗum feƴƴi, o laɓɓinani mo dewe ɗen. Wa bil walidayni ihsanan, e jibinɓe ɓen kadi, yo moƴƴere wonu e muɗum, yo ɓen kadi heɓu moƴƴere mon nden. Imma yablughanna, si woni yottike, hewti, indaka, ka maaɗa an, ɓiɗɗo o, alkibara, manngu, ahaduhuma, goɗɗo e ɓee ɗoo jibinɓe ma, aw kilahuma, ma kamɓe ɗiɗo non, si woni goɗɗo e ɓee ɗoo jibinɓe ma ɗiɗo, goɗɗo e maɓɓe nawyidii e ma, nawyi, ma kamɓe ɗiɗo non, Alla pooɗi balɗe maɓɓe ɗen, ɓe nawyi, tawi jooni an a woni suka, a woni fewndiiɗo. Fala taqul lahuma uffin, wota wii ɓe dey. Tawi ɓe. So Allah subhanahu wa ta'ala o anndintini ɗo fewndo ka tawata si neɗɗo hewtii ɗon haray himo metti wondude kibar, manngu. Si neɗɗo nawyi, haray mettereeji fii ɗin ɗuuɗi haa. Fewndo ka tawata mettereeji fii ɗin ɗuuɗi ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala haɗi ɗon wowlugol ɓe konngol ɓurngol fallude. Konnguɗi mettayɗi neɗɗo ɗin, ngol ɗoo konngol no jeyaa e ɓurngol fanɗude ngol. Wi'ugol, "Aa." Ɓen neli, ɓen fiddi, ɓen metti fii, ɓen metti wondude. Idan, ɗum ɗoo ɓe inna at-tanbihu bil adna lil a'la. Ko anndintinirgol ko fanɗi kon fii ko njanɗi kon. Si tawi na on tigi wii ɓe, "Hara ittee sikke yennugol ɓe, ittee sikke piigol ɓe." Hein? Hay huunde e konngol mettayngol ɓe ngol o tawa tigi wi'u. Wi, "Wala tanharhuma", wota ñaaɗan ɓe. Intihaar ko sonkugo ñaaɗa. "Wa qul lahuma", wowlan ɓe qawlan konngol kariman wondugol e teddungal. Ɗaa ko haɗi konnguɗi mettuɗi ɗin, o yamiri non kadi, o hombiri ɗum non yo on tigi wowlan ɓe konnguɗi wonduɗi e teddungal. No jeyaa e konnguɗi wonduɗi e teddungal ɗin, hara on tigi jammitaali ɓe, o wowlaali innde maɓɓe nde direct. Kaariijo, o inna baaba en, neene en, hein? Wahfid, o wi'i cippinana, lahuma, wonande ɓe, janaha dulli, gabitanji hoyeende. Yani, waɗɗo balaaje neɗɗo ɗen, wasi tawi ko gabitanji. Yani, o cippinanoɗaa ɓe, ƴuwanoɗaa ɓe, ana hoykinkinniiɗo, yankiniiɗo, mina rahmati, ka yurmingol ɓe, sabu yurmeende nden. Anndu tu ñande goo, ɓe tambino ma tawi a mara lincum hay garam. Ɓe dankino ma tawi hay ñuuƴi ɗin no waawa ma gaynude fii ma. Idan cippintinnoɗaa ɓe gabitanji ma ɗin fii a woni chef de l'État, ma a woni chef état-major, ma a woni patron milliardaire jo, ma a woni karamoko kumba, a woni docteur, a woni professeur, ma a woni hombo de. Ƴuwanoɗaa ɓe, cippanoɗaa ɓe, cippintinnoɗaa ɓe. Si a hewti yeeso maɓɓe kon, miijito fewndo ko wonɗaa boobo. Wa qul, wi'u, Rabbi, jeyɗo lan, irhamhuma, yurmin ɓee ɗoo ɗiɗo, kama rabbayani, wano ɓe ne'iri mi, kala ɗiɗo, sagiran, tawi ko mi boobo. Du'anoɗaa ɓe. Ka wona ɓe konnguɗi moƴƴi, yankinanoɗaa ɓe, du'anoɗaa ɓe. Wa qala ta'ala, no towɗo ngo wi'i kadi fayin, wa wassayna al insana, min yamiri neɗɗo, min wasike mo, bi walidayhi, jibinɓe ɓe ɗiɗo, ko moƴƴi. Min yamiri mo ɓee ɗoo, min halfini mo ɓee ɗoo. Sabu honɗum? Hamalathu, teegii mo, ummuhu, yumma makko, wahanan, loore, ala wahanin, e hoore loore. Yumma makko sowike mo, tawi hino ɗaatere e hoore ɗaatere, Tampere e hoore tampere, loore e hoore loore. Sonnaajo sowiiɗo, ko heewi haray mo wondi e nawnaaje. Ka lasri tawa sonnaajo on ko lo'uɗo. Biniya on no Alla mahiri sonnaajo on, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e sonnaaɓe ɓen haray ɓe njanɗaa haa ɓe jogaaki doole haa iɓe ɗaati. Si sowagol watti hoore ɗon, hino tuutugol, hino giilegol, hino nawnaare, hino piiji mettugol on tigi, yani tampere e hoore tampere. Alla anndintini ɗo neɗɗo on fewndo ko o woni ka reedu yumma makko. O wi'i, "Wa fisaluhu", eltugol makko ngol, e teegegol makko ngol, e eltegol makko ngol, ko muynta kon, "fi amayn", ɗum kadi ko e nder duuɓi 2. Duuɓi 2 fof, himo ka hakkunde ka ɓaawo yumma makko, e ka koyɗe buse yumma makko, ko imma himo wuunda, ma himo bamba. Ko ɗum ɓuri heewude. Ɗum ɗon ɓuri ɗuuɗude e ko wallintee kon, maa ko joɗɗintee kon. Ɗum ɗo fof Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Anishkur li", ko ya jarna min taho, ɓay ko min moƴƴin ma, min tagu ma, min yaltin ma, "wa li walidayka", on tumaati kadi yetta non, jarna kadi yimɓe ma ɓen ɗiɗo. Ɗum ɗo fof ko Allah annditiniri ɗum ɗo, étape uji ko on tigi woni e rewde mum kon, ko taw tigi yejjitu moƴƴiiɗo e muɗum, yo on tigi anndu to Allah taw subhanahu wa ta'ala, on tumaati non watta ɗon yumma makko e ben makko. Ɗee ɗo aayeeje, ɗee ɗo addiraaka samakal. Ɗee ɗo ta neɗɗo nanu ɗee ɗo, o jannga ɗee ɗo, o faama ɗee ɗo, yilto, o jaggana yumma makko e ben makko, wona e ñaaɗangol ɓe, e sonkangol ɓe, min mi gaynanta on ɗum, min mi ronkani on ɗum, min mi, on waɗi mi ɗum ɗo, yon lorni mi, yon tampini mi, so on waɗaali ɗum ɗo, min do mi waɗay ɗum ɗo, so on wattiraali mi, mi wattiray ni. O ƴaggani neene e baaba, haray o ñawli ñamande luttata. Ñamande luttata ko ɗum goɗɗo goo, o haɓɓi ben makko haa yoori ken, o inni mo naɓude ɓe o bugoyoo ka seere, o ronkidi e maɓɓe. Ɓe yahi haa nokku goo, tawi o ronki, gooto rondike gooto, tigi ronkay, tawi o ronki, o wallini ɓe ɗon. Fii kalaaji, ko rema boni, hay seere kaari, ko ɗon ɓe umma goyoyde. Ɓeera o jali, o jali, o jali, o jali. Ay, ay, mawɗo. Ina fokkita wara e golle jalde. O wi, "Hii, o wi ko honno kirɗu ma?" O wi, "Ko kirɗinmi?" O wi, "Ayi nde hayre ɗa. Mi kadi mi haɓɓuno ɓen, mi adduno ɓe ko haa ɗo mi adduno ɓe. Ko ko Allah yoɓi mi ko mi wanno kon, ko ɗum kirɗinmi." O inni, "Eey, awa ngol lanngal bongol ɗo mi taƴi ngol. O gasa min si tawi mi naɓi, awa ɗo mi bugoyke ɗo ɓiɗɗo an on kan ko loɓi untoytanmi." O firti mawɗo on ɓe hooti. Ayi, mo ƴaggani mawɓe muɗum, ko ñawli ñamaande luttata few. Amma ka maakuuji Nelaaɗo, ko tindinta wonde haray ɓiɗɗo on no haani ɗiggande mawɓe mum ɓen. O hadise arno ɗo, ko kanko watti 312 hadisaaji mbi defte nde fuɗɗa janngeede. An Abi Abdirahman, Abdillah bin Mas'ud radiyallahu anhu, ittama e oɗo, Abdillah bin Mas'ud, qala, o maaki, "Sa'altu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam", mi lanndike Nelaaɗo Allah, "Ayyul amali ahabbu ila Allahi ta'ala?" Ko golle honɗe ɓura yiɗeede ka Allah? Maanaa, ko golle honɗe Allah ɓuri yiɗude? Ko neɗɗo gollanta Allah kon fii ɗaɓɓugol yo Allah weltano mo, ɗaɓɓugol yo Allah yaafo mo, ɗaɓɓugol yo Allah mallu mo, naada mo aljanna. Ko golle honɗe Allah ɓuri yiɗude gollaneede? Qaala, Nelaaɗo maaki, "As-salaatu ala waqtiha." Ko juulugol julde nden fewndo waqtu mayre. Ɗum ɗo ɓurani Allah. Kala ko waɗanɗaa Allah, ɗum ɗo no ɓurani mo. Juula julde nden fewndo waqtu naawigol haani, haani. Haa maa ɗo haa fayda mbeeloyaa ka bukkol. Qultu, wi'umi, "Thumma ayyu?" Si ɗum ɗo feƴƴi, hara kadi ko golle honɗe ɓurani Allah? Qaala, Nelaaɗo maaki, "Birrul walidayni", ko ɗiggangol neene e baaba. Si feƴƴi julde nden, haray ko ɗoftagol neene e baaba, ma dama na yeddugol Allah, haray ko ɗum non heedi ɗon, ko ɓurta welde Allah kon, e ko neɗɗo waɗanta Allah. Qultu, wi'imi, "Thumma ayyu?" Mi inni, refti kadi honɗum si ɗum ɗon feƴƴi, tammum ɗum? Qaala, o maaki, al jihaadu fi sabilillahi, ko waɗugol jihaadi fii ɓantugol laawol diina Allah, haɓdugol e ɓe wonaa julɓe ɓen fii ɓantugol laawol diina Allah kon. Muttafaqun alayhi, o hadis no fotta e sellugol muɗum. Hadis ɗimmol ɗo, kanko watti 313, wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, ittama e Abu Hurayra, yo Allah weltano mo, qaala, o maaki, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah o maaki, laa yajzi waladun walidan, ɓiɗɗo yoɓataa jibinɗo ɗum on, ɓiɗɗo yoɓataa baaba muɗum njoddi hattundi, hewtundi, illa an yajidahu, si wonaa o tawa ben makko mamlukan no jeyaa, no maccindinna, no nanngaa, no waɗeede travaux forcés, no kurkeede. Fa yashtariyahu, o sooda mo. O tawa ɗo, o waawataa sortugol o beeraawo ɗo. E ka o wona e maccindinneede ɗo, kurke waɗe travaux forcés, sinaa o soodita mo. O faamina wori mo annda, enen ɓe mawɓe ɗo, ɓe ko yeeyeteeɓe. Ko kurkata men ni, naa ko yeeyetee. Mi heɓi ko min kurka. Ceya, ceya, mi yeeyo mi, mi termata o. Ah, ɗi ɗon 500 millions men yeeya. Oy nayi. On tumaati, fa yashtariyahu, o sooda ben makko, fa yu'tiqahu, o rinɗina mo. Taban, oɗo fa yu'tiqahu, o rinɗina mo, ko ka moƴƴingol haala, kono sinaa ɗum, mo soodi ben mum, haray automatiquement o rinɗi. Ani no woodi piiji goo, jiyaaɗo mo jeyɗaa, o waawataa wonde jiyaaɗo ma. Yumma on tigi e ben on tigi waawataa wonde jeyal on tigi. Hay so tawii ɓe jooni ko ɓe jiyaaɓe, e tawa jooni ben ma, yumma e ben ma ko ɓe jiyaaɓe. Jooni noon, no goɗɗo iwrata wonde jiyaaɗo ɗo, ko imma, jeyɗo mo inna mi rinɗinii ma. Si tawii woni tabitiino, woni jiyaaɗo noon, kono Lislaam wiiri noon. Sino Lislaam no wiiri noon, goɗɗo no wona jiyaaɗo, kono o woniri jiyaaɗo. Fii yo yaltu e mum, o waawi yaltude e muɗum few. Kono fii yo yaltu e muɗum, ko imma jeyɗo mo inna mi rinɗinii ma. Ngol konngol ɗon tun, mi rinɗinii ma, lanni. Imma himo bonni bonnere, tawa ko sanction on ko yo rinɗin, wano nanndingol sonnaajo mum e mawɓe, e biro muɗum, maa ɗum wondugol, watta huunde, waɗa huunde nden, maa wonda, waɗa huunde ronka nde waɗde, maa wargol goɗɗo, ɗin ɗon fuu rinɗingol. Imma hara sabu ɗum, maa o anniyo ɗum fii ɗaɓɓugol baraaji, maa oya sottitoo, o inna jooni miɗo faalaa heddugol hoore am, faalaa ko wonde yette sojo hannde kadi. O inna, awa jooni noon, a yoɓay 50 millions. Jooni ndaaru en ko honno yoɓirtaa ni. No tawɗaa ya heɓira wo. O inna jooni mi waɗay lewru be 500 000, lewru be 500 000. Ɓe kalta ɗum ko lebbi, ko duuɓi jel hawrata maa ko lebbi jel hawrata, ko ɗum. Jooni woodi si ari o tawi ben makko no jeyaa. E misal, ben makko ko jeyanooɗo. Jeyɗo ben makko on yeeya ben makko, yeeya mo goɗɗo goo. Kanko o lutta e jeyal jeyɗo ben makko on. Non no gasa on jeyɗo ben makko waɗa bonnere ko tawata be rinɗina. Feppondira e makko kanko o rinɗa. Maa kanko o ɗaɓɓoya o heɓa mbuuɗi, o ara o yeeya toon mo jooni miɗan faalaa hettude hoore am, o joona mo mbuuɗi o rinɗa. Anndi kanko o rinɗi, ben makko no heddi ko goɗɗo soodino ben makko no heɓino. No gasa heɓino mo Mali to maa Mauritanie maa Sénégal. Enen ko jinnata kon noon o yaha o tawa mawɗo on. Mawɗo on no maccindina maccinnagol molanangol Allah. Hay ben amen en ka ɓe fewndi. O yoɓa ɗon haa o hetta ben makko fes. No o hetti ɗon ben makko, automatiquement ben makko rinɗi. Ko Kono ɗo o wi o rinɗina mo, ɓay ko sabu o soodugol mo ngol ko ɗum wasi o rinɗi. Kono so soodi mo, hay so innaali baaba en mi rinɗini on, haray ɓe rinɗi. Yani ɗum ɗo fayda o wi ko ɗum ɗo tun ɓiɗɗo waawi yoɓude ben mum. Sabu na ɗo, yani jeyegol no muusi, kurkegol no muusi. Wongol an a alaa décision, a alaa choix. An ko yawi toon, e waɗi huunde gaari, immoɗaa waɗa. Ko ɗum waɗi won militaire yaagal ma wongol ka police ma ko ɗum sécurité no muusi. Ko waɗi a anndaa conci ɗi ɓornoɗaa fewndo ka wonɗaa ka service ɗo, a anndaa ko ñaamata, a anndaa ka ñallata, a anndaa ko yo mbaɗo, he, immoɗo, waɗi huunde gaari, ordre. Satti. So wonaa wakkilɗo muñal, wakkiltaako ɗum. Non, non, non. Wakkilaaki ɗum. Wontaa maccuɗo goɗɗo. Peut-être ɗum ko noon e macca ngaa. Kono ɓay feere alaa, kay leydi waawataa wonde e ɓaawo ɗum. Naam, o wi ko ɗum ɗo ɓiɗɗo waawi yoɓugol mawɗo muuɗum. Ko so tawii himo maccinɗinneede, o soodita mo haa o gayna, o rinɗa. Rawaahu Muslim. Ko filli hadiis o ko Imaam Muslim. Hadiis mo sakkitini jannguɗen ɗo hannde, kanko watti 314. Wa anhu, ko itta e makko kanko fahin Abu Hurayra radiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam qaal, wonde Nulaaɗo Allah on o maaki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu." Mo laatike hino gomɗini Allah, no gomɗini ñalawma sakkitiiɗo on, en janngiino juzu e oɗo hadiis e darsu men feƴƴuɗo. Mo laatike no gomɗini Allah, gomɗini ñalawma sakkitiiɗo on, falyukrim dayfahu, yo teddin koɗo makko on. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mo tawi no gomɗini Allah, gomɗini ñalawma sakkitiiɗo on, falyasil rahimahu, yo tokku enɗam makko ɗam. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mo tawi no gomɗini Allah e ñalawma sakkitiiɗo on, falyaqul khayran aw liyasmut, yo wowlu ko moƴƴi, si naa ɗum yo fanku. Muttafaqun alayhi. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗa en ɗoftiiɓe neene e baaba, jokkooɓe enɗam, wowlooɓe ko moƴƴi, maa tawa si wowlii adda e haala fanka kan fii yo hisu. Yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo, arsike kadi gollitirgol jaɓa ko golɗen ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Assalamu alaikum. Naam. Mi faala anndugol ka ƴaggangol yumma e ben ɗon. Kono si arii ka jommbugol ni, so a wowlanii mawɗo ma on, a faalaa jommbude. Si o wowlanii mawɗo ma. Si mi wowlanii, voilà. Min si mi wowlanii mawɓe am, miɗo faalaa jommbude. On sumaati ɓe newna, ɓe jaɓa, ɓe weltora, ka mi wowlanii ɓe ɗon. Hono jiwo on, yaha haa seeɗa ɓe firta. Hara ko sabu wowo tun. Haray si on tii jommbi wano on ɗon, haray tawa e ƴaggangol ɓe. Eyi, ɓeɗo, oɗo ko lanndii ko jooni, si tawii mawɓe aade ben makko faalaaka o jommba jiwo. So o forsi o jommbi jiwo on, yalni haray ɗum ko konti ko ƴaggangol ɓe. Wonaa kontaaka ƴaggangol ɓe, kono kontaaka kadi ɗoftagol ɓe. Ko ɓuri moƴƴude kon, ko wota on tigi, wota o jommbu jiwo mo mawɓe makko ɓen faalaaka o jommbu. Si tawii hara ko ɓe añiri jiwo on kon, sharia on no wi'i, no newni yo goɗɗo jiwo wowɗo non, ta goɗɗo suɓana ɗum ɓiɗɗo muɗum. Amma wano ko annduɗen kon fayda e mbowkaaji meɗen, mawɓe ɓen ɓe saloto ɓiɗɗo maɓɓe jommba goɗɗo, sabu wi'ugol jooni, "Ah, toon no woɗɗi." Ko on ɓen ko jananɓe ko, "Ah, ɗo e Télémilé, ah, toon no woɗɗi haa feƴƴi." Ɓe heewi salorde ɗum, maa wonde ɓe salora sabu, yani, on ɗon jiwo e mawɓe muɗum, e kamɓe on telen ka diina no woodi ka ɓe luutondiri. Enen jooni jiwo ko buumiiɗo ɓen, non, menen men faalaaka jiwo buumiiɗo, menen men tawra ngal amen fof buumiiɗo. No waawi wonde ɓe salora ɗum. Si tawii ko sabu ɗum ɗo, on tigi salike ɗoftaade ɓe ɗum ɗo, o jommbi jiwo, haray o maraa bakkaatu fof, o waɗay. Taw ko kamɓe, mo yeddi Allah, so a yeddii mo, ka o yeddi Allah ɗon, ɗon haray a alaa e Allah. Sabu non ko kamɓe haani ɗoftaade Allah, si tawii ko jiwo haanuɗo ƴetteede on. Wonde ɓe saloto, ɓe kala ɗon, ɓe wi'a, "Non, non, ko ɓiɗɗo yaaye ma on, maa ko ɓiɗɗo bappa maa on daa. Tawno on, tawa suka on faalaaka on ko waɗi on, o anndiraa mo peewal, o yiɗaa janngugol, o anndiraa mo diina, naa mo Nelaaɗo maaki on tigi suɓo on, fazfar bi zaati diin taribat yadaaka, naa ɗum kamɓe ɓe suɓi. Ko wi'i tun ko ɓay ko jooni an o ɓattondiraa ko enɗan ko nokku ngootun, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko nene ma, ɓiɗɗo nene ma to soko, ɓiɗɗo nene ma mawɗo. Si ko ɗum ɗo naa ella, on tigi no waawi salaade few. Kono no woodi sukaaɓe goo kadi, ɓe feewa, sago maɓɓe faalaaka e jiwɓe feewuɓe. Jiwo mo tawata o jokkondirino e makko ma sifano ɗum, mo feewa, o haɓɓito ko ɗon o jombata. Mawɓe ina o, minen mi wakkilaaki on ɗon, parce que ɓe anndidaama, ɓe waɗini, ɓe wattini, ɓe yaadi restaurant, ɓe yaadi ɗo e ɗo, minen mi hoolaaki. Si ko ɗum ɗon, hare mawɓe ne jogii goonga. So on tigi forsi ɗon, hare no jogii bakkaatu. Khulaasa on, mawɓe ɗoftagol neene e baaba fii accitugol sonnaaji mum. A yoɓɓinii mo. Si a accitaali mo, tawi an baaba. Si a accitaali mo, ɗaɓɓu neene. No ara. Aaden e ɓeyngu mum haɓa, mawɓe ɓen wi'a ko bee o accita ɓeyngu makko. Yarni hara no waɗɗii ɗoftagol neene e baaba fii accitugol ɓeyngu. Goɗɗo waɗi defte mum, yi'a defte mum kon, ɓen ta'atul walidayni fi talaqil mar'ati wa fi talaqi zawja. Ɗoftagol neene e baaba fii accitugol sonnaajo mum. Mo addi konnguɗi kanko mo semmbini wonde haray no waɗɗii yo on tigi ɗofto. Kono waɗɗaaki. Woni no yiɗaa, kono naa farilla. Ko noon ka jommbugol. Ka jommbugol, si tawii ko jiwo feewuɗo, kamɓe ɓe addi argumentji goɗɗi goo, argumentji finaa tawaaji, ɗum noon ɗoftagol ɓe haray naa farilla. Wa billahi tawfiq. Sonnaajo no nolinno noon ɗon, no jogii geɗal ɓe tato, wontiiɓe Europe ɓe. Jannguɓe ɓe ɗiɗo ko siwtaaɓe, ɓe jogii telen duuɓi 14. O wakkili noon, o naɓi miñiraawo makko, no telen duuɓi 17. Kono on miñiraawo makko jaɓaali ɓe, ka ɓe wondi ɗon, kanko e moodi makko juulugol. E kadi mo wonde Kanko sonnaajo, miñan sonnaajo. Miñan sonnaajo. Mais on sabu hulangol ɓiɓɓe ɓe o heɓiduno e goɗɗo goo, si on ɗon gorko mo wondi jombi mo, o ƴetti paykun kun o artiri ga. Kañum e fayɓe makko ɓen. O nappi noon nandi fayɓe makko ɓen, kuma paykun ni won gata o haa kun heɓa neeɗi seeɗa sabu o jaɓaali ɓe faamodira. O taƴiri kadi moodi makko telen hitaande. O taƴino moodi makko telen hitaande, so o arti paykun. Paykun ko taƴi moodi sonnaajo. Jooni noon mawɓe ɓen e ɓe hasike mo haa ɓe inni so ɓe, hay si ɓe maayi, taw tippu ka maɓɓe, hiɓe hulude mo, ɓe wowlude haalaaji karafaaji. Jooni o ko honɗum e problème o mari e ɗum hakkunde makko e Allah, sabu hakkunde makko e mawɓe makko ɓen? Nani ko sonnaajo wonɗo ka leyɗe Porto, wonduɗo toon e moodi muuɗum, goɗɗo goo jombuno mo, on ɗon ɓe jiidodi, onon anndi ɓe serti, goɗɗo goo jombiti mo. Jooni noon, on sonnaajo no jogii suka miñiraawo. O kadi haa o naɓi on suka miñiraawo makko tawno e mo Europe toon. Kono paykun kun feewaali. Ko juulataa, ko jokkaa ko feewi few ka raɓɓiɗi toon. Ɓe gerdi toon haa tawi fii wota kun bonnan mo kadi hay ɓiɓɓe makko ɓen. O tawi ko yo artir kun. O artiri kun taw no gasa o moɓɓidi kanko e ɓiɓɓe makko ɓen fof ɓe artidi. O eti noon ɓiɓɓe makko ɓen, ɓen ɗon o natti ɓe. Paykun kun kan o acci ko ngaa, yo accu ko ngaa taw haa kun heɓa hakkille. Si tawi goɗɗo o naɓaama ɗo, o ñeeñinaama ɗo, o yaari officiellement haa hewtoyi Europe, tawi ko o juulataa, ko jokkugol piiji ɓoyniiɗi, yo artire ga taw Afrique ga haa o annda haray ko yangi moolanaaki e mbuuɗi buy e tampere e sonja waɗi haa o yehi. Kono jooni mawɓe makko ɓen wi ko bee o natta mo. Hiɓe huɗude mo, hiɓe ene anndi mawɓe ɓen, sago ɓiɗɗo mum ko yaha toon, wi'ete mo Europe, maa mo Amérique. No o woniri toon o, hay si tawii ko drogue o no yeeyde ka ɗum, ɓen on waɗi barke. Hiɓe jokki, enen ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko tooñuɗo on darantuɗen. Yani e hoore tooñaaɗo on. Wowlugol goonga no fanɗi haa feƴƴiti, maa jaɓugol goonga. Ɗum ko noon tun, ko noon Alla waɗi fayda woni finaa tawaa. Goɗɗo taway ko kanko bonni, ɓe daro ɓe nana tetto muñño. Ani bonnaaɗo on, ɓe wiyata an ko goonga, ko an bonna oɗo, kanko bonni, ɓe yana e bonno ɗon, ɓe inna accu ko wonɗa waɗde. Ko makko ɗayɗo. Hein? Jooni noon ko honɗum ko ɓe woni mo huɓde ɗon kon, ɓe huɓde mo ɓe, ta o Hara est-ce que ɗum ɗon waɗa effet e makko, tampina mo tene ka ngurndan makko, yani hara o konta jooni ko jagganɗo neene e baaba, o wayi. Kamɓe tooñi. Anndi si neɗɗo tooñi tun, si neɗɗo tooñi, haray o bonni droitji makko ɗin fof, haray o bonni haqqeeji makko ɗin. Ɓay ko kanko woni toon, kanko wondi e maɓɓe, to goɓɓe ɗan no taw ko honno ɓe acciranta mi ñamma. O sifanooɓe, so tawi ɓe tawi hii, oo ɗoo so yehi toon, to bonugol to welli fii koye nokkel ni fof, kono tentinii toon. Ɓen na jooni gasi, accu mo ɗoo tawa o newo. Kanko ko de, yow, jokku haaju ma. Ɓe acca mo ɗoo, o tilfoto taw haa o anndoya jaka hari ko ballal makko wonano. On tuma so nafaama, on tuma si tawi ɓe tawoyi jooni o lanni fewde fof, ɓe na jooni noon. Hara men meɗen taw ko ma jooni ndaari, jarriboɗen kadi saaki feere naɓiraama naɓiima. Kono wonno ko haani kon, bi maana kono ɗo ko mi faami kon, kanko sonnaajo on ɗo, o alaa e bakkaatu ko mawɓe makko woni ɓe huɓɓe kadi. Watta batte kadi few. Kono ɗo ko maakanno Mu'aaz, wattaqi da'watal mazlumi. Wona da'watal zalimi de. O Nelaaɗo maakanno Mu'aaz, o wi rento kuddi tooñaaɗo. Kuddi tooñaaɗo. Wonaa tooñuɗo haa gayni kadi wonde huɗugol mo o tooñi o. Yani yimɓe enen hiɗen sikka, si ɓiɗɗo huɗii mawɓe muɗum nanngata, wallahi ɓiɗɗo kadi no huɗa mawɓe mum nannga. Si tawii mawɓe makko ɓen tooñii, so o huɗii ɓe tun nanngay. Kono almaki rento kuddi tooñaaɗo. Ko tooñe ɗen. Si neɗɗo kadi tooñii tun, huɗirii nii tun, ɓay woɓɓe huɗa e ɓiɓɓe muɗum, sabu añugol neene ɓiɓɓe ɓen. On gaynaali, on wettataako, on waɗay nii e nii. Hara ɓe woñaa, ɓe hibba. Fus ko ɓay tun, on non ko gootaaɗo. Ko kala ko ɓiɓɓe waɗi ɗum no fayda kontataake. Hay so waɗi ko moƴƴi, ɓe minanno ɗum. Yani ɓiɓɓe bootaaɗo on wonde ko heewi kon Allah waɗa e barke maɓɓe. Si ɓe waɗi, ƴetta ɗum no namana ɓiɓɓe baataajo on. E ɗum wona e huɗugol ɓe. On gaynaali, min no mbiɗa anndi, on heɓa, on hettataako, on wattaani, on wattaani. Ɗum no lorrata hay fus. Allah na to, Allah imo anndi piiji ɗin. Wonaa faaleeji ɗi o jokkata. Ko tooñaaɗo woo, ko on ɗon si o muññaaki, o huɗii, haray kuddi ndin, o tanƴinaa kadi hewtoyi, e tori Allah, yo Allah fewnu ɓen mawɓe wawɓe wano non. Waɗa en anndooɓe goonga, jinngana goonga kan, arna jinngana ko faale ko. Wa aakhiru da'waana.